Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, ko salminde juurade yafnade wiide alhamdulillahi rabbil alamin. Ene wayno hande ko alkhamisa, ene yaare jeetati lewru kadi jeetati hitande ujunere ɗiɗi e nogas e nayyi. Ko arde humpidde on ko hay goto emen majjani ɗeɗo golle ɗe gonɗen e gollade to YouTube to on ji ujunnaje jeeɗiɗi neɗɗo nan toon ene gollane oɗon jarana YouTube yoɓani min hay mbuɗu. Oɗon jarana YouTube yoɓani min hay mbuɗu. Oɗon jarana Facebook yoɓani min hay mbuɗu. Oɗon jarana WhatsApp yoɓani min hay mbuɗu. Radioji ɗi fof ala radio mo ganduɗa amin jokkodiri mum yoɓi min par lewru. Nde wonno hewɓe noddami lesto e wiya ko radio liggotoɗa, gonɗa ko RFI walla gonɗa ko radio fulɓe walla ko to walla to. Mi haami ko hay nokku mi wonani, ko gallam gonmi mbeɗa golla. Heddi noon komi nanguittoɗo ko watte, saabu dendagal radioji ɗi ko nanguittoɗi, saabu journal mo mbaɗe to ɓe jeeyama. Journal o woni koye weeyo, koko winda ɓe gaddoyi e ɗemɗe janane gonno, itta toon watta e ɗemgal Pulaar ni foti. Min kadi min jaha koɓe gaddi ko min nanguito watte e mbaadi wondi. Ndin mbaadi so ari e moɗon oɗon jarana wonani wano. Amin nangana on journal RFI, oɗon gandi ɗum, oɗon jiya ɗum. Amin nangana on journal Actu Pulaar, oɗon jiya ɗum toon. Amin nangana on radio fulɓe, télé fulɓe, émission ngaji kewɗi amin nanga ɗum. Oɗon jeena laaɓi toon cer, ala cuuƴali, ala hay hunde. Hayso yimɓe gulli sara amin natata hen. Hay mbayno elle ko radio min goni to min ngala radio. Hay kaɓorɗo moƴƴo min ngala. Ko peeje amin tamin joguiti amin golla. Ɗen peeje noon saha saha min mbaɗa erago faade e rendogo, yoɓe ngara ɓe jinga ɗum, ɓe balla ɗum, saabu ko nangete ko ene yetto e nokkuji men kewɗi naftoro hen. Oɗon gandi télé o ala e nder ladde he, ala e nder gese he. Télé ala e gese he, radio ala e nder gese he. Ko nanguitte ko ɗum ene walli nanganteɗo o. So wiyama ko ƴetta connexion makko, o yaha to wiyete YouTube, o nanga télé goɗɗo toon o, omo yeeɓa e portable makko yawat yifde. Oɗon gandi ko kalami ko, joni noon minen min jaha toon, min lomto on toon, min jaha min nanguito ko nanguitte ko ha gasa, min gadda kadi min pewnita. Oɗon jarana so nangui hunde so ɓuuri 15 keddat, koye minen hol feere min ndewata ha ko wonno émission fodde heure ji ɗiɗi pawɗi, holno watte nanguite fewne ha few yetton. Oɗon jiya télé ene haala, amin ndewi e télé o, amin nanguito aɓe timmina e yetton.
on jeeyi ɗum toon radio ene haala ene gayna ene yetto on jeeyi ɗum toon geɗe kewɗe ene yirlo e ngoɗo weeyo ɓe ganda ɓe ganda ɓe ganda ummortoɓe ɓe ganda ɗo ummortoɓe ɓe ganda ɗo ummortoɓe ɓe yiɗi ko yettiɓe e dental tan ene sawa ɗon ene fawa ɗon ene ɓenna kono ɓe ganda nanguɗo ɗen gueɗe ɓe ganda pewnuɗo ɗen gueɗe kadi ɓe kalanta on pewnuɗo o kono Allah kam ne andi ene yiya on ene wonde on ne wallamo 7 heures subaka ummoto kanko o waɗa feere ko wiyete kabaruji ɗi o rangana ɗi o rewa e moɗon onon waɗoɓe téléji ɓe radio ji ɓe omo nanguitano on ko batton ko omo walla on sarde ko batton ko yettano on ɗo ganduɗa ɗo on mbawa yatoon o ƴetta ɗum e dumuna dabbo nangue e ɗon gasa ɗon e ɗon o gayna o nelda ɗum yetto on sare e dente he yetto e nokkuji limtinɗi e leyɗeje limtinɗi e sifa nawiɗo keeɗo jawɗo ko gollal ngal gollal noon mbaɗanmi erago saaha fof dental diine tan heeɓi duuɓi 6 pawɗi mi sikki mataw inde maggal nanama nokkuji kewɗi saabu hewɓe naatino hen e gandigal e golle maggal e darde maggal e sembe ngal Allah rokki ngal golle ko golle Allah sembe ko sembe Allah duuɓi 6 wona balɗe 6 waɗa 6 kalde pinɗa keɓa jamma ñalawma on ganda omo selli on ganda o ñaami on ganda o yari on ganda ɗo o woni on ganda no o woniri kono sasajon ɗuggel ene naata tay yetto on kala waktu ene yetto ene timma yetto on so journal timma yetto on so jewte moƴƴe o yiilono on hawita ɗum o fewna ha feewa o nulda on yetto on to on ganda fof ɗo hiiɗi on ganda fof no woniri to ɗon jenna ko neɗɗo mon ni ko haaju mawɗo o lelni nde ngal gollal wawi gollade so tawi o daraki o golli an a gollaki oya gollaki hono yettoto aɓe nanguito kamɓe radio ɓe nanguito ƴeewe ko mbaɗanmi ko no wayata so gonga yo haale ƴeewe tan gongaji ɗi no foti ni ƴeewe tan gonga goto gonga ko goto tan waɗi so nanguitama on ƴeewa tan no wano télé to so artimon soko noon wano radio ngo no waɗirno ni so arti e moɗon ƴeewa soko noon wano émission mbaɗaɗo o so gasni waɗede e télé walla radio so artidama e moɗon ƴeewa no wayata watte audio goto yetto on watte ɗiɗi yetto on so juuti watte 4 yetto on taw kadi ko ene laaɓi cer ala haala nder to ene nanga ha feewi to nangami ɗo yimɓe ne ngulla ɗon natata hen ballal Allah heeɓe ne namdo kam no waɗirte mi andani wa yettimama ƴettu keɗoɗa ala hollami watta waddu ala ya ƴeew ha ganda anda tawde haalante deƴƴa ndeeƴa
a waddama addu balla adata kadi kolla gandal ala ara wonde on jii dental diine wonno ko goo wonno ɓeɗen jaha ɓeɗen nanna ngal heewi deux heewi trois heewi quatre heewi cinq heewi six heewi oɗon ndaara o kaalami ɗo koko ganduɗon ƴettanmi on dental diine 4 5 6 nattinmi ɗum e nder 1 2 3 oɗon ndaara ɗum oɗon jiya ɗum kadi ƴettanmi on kadi dental diine 1 2 3 4 5 6 watta e galle gooto oɗon ndaara oɗon kucciri oɗon ndaara natɗon heen haa keɓɓe ujunere temedde jeeɗiɗi neɗɗo to lewru maayi o jippitto ko timma capane neɗɗo kala nde mbaɗɗen grève kadi ngaren kaalen haalu jurɓiniiɗi haaluuji belɗi heɗaade mi nana mi jaɓa mi arta mi golla kadi waata no waano eɗen nde jaara noon haa yettiima ñalawma hannde oɗo jooni noon mbeɗa haalano on konngol wonande nanoowo jaɓoowo eɗen mbayla dente ɗe han kadi e ndiɗo mbaadi aan jiɗɗo o kaaldanmi ko temedde 4 nannata ngadda yettoo min on sahaa min nannuma toon mbatta tan ko e numéro men mo ngannduɗaa o jangino pulaar a majjanimo kala janngoɗo pulaar ne anndi numéro kala janngo arab anndi numéro kala kedo kabru journal anndi numéro nanna heen yetto waɗama noon dente 4 joni serdama dental diine jahannongal ngal so Allah jaɓi le 15 eɗen lawƴanga ngal laaɓa cer lawƴe haa laaɓa cer on sahaa noon so lawƴama haa laaɓi cer kala jobnoɗo ma watte nder heen kala mo yoɓani jiɗɗo jeyeede heen nulda temedde mum 4 nanne heen joni noon nattino wanoni dental diine wonata heen ko kabaruuji ala heen jangde pular ala heen alkul arab ala heen hoko woni heen darsuuji men jewte seeɗanɓe ari ardi to daaka yonti eɗen celli eɗen kisi ko nangete daaka ko toon lombete koka so yonti ko watte ko toon lombete ɗum heero dental diine dental ɗimmal ngal kala ko nangita e kabaruuji lombete koye dental kabaruuji tan ala ko watteta e hunde wona audio ji goɗɗi wona jewte wona hay hunde gongal ngal watta hen ko kala jiɗɗo janngude pulaar ɗon lombete jannga pulaar muɗum ala hay bat watte ɗon to waɗi tan ngalane ko janngowo alkule qur'ana arab ɗon lombete koni mbaɗirimiɗe ko ɗen 4 dental diine heeroro ko faate diine tan dental kabaruuji gasi dental pulaar gasi dental alkul arab gasi aanon garowo o andi ko jiɗɗa heen so ari kaalana kam nulda ko jiɗɗa ko naneɗan dental diine jiɗa naatde temedde ma 4 ngara nanɗa ɗon pulaar jiɗɗa temed 4 arab jiɗɗa temed 4 kabru jiɗɗa temed 4 fof jiɗɗa yoɓa fof nanɗa fof sa naati heen noon so lewru maayi a yoɓani aɗa muñana ɗo haale 10 so yonti 10 amin jiyani dugginma golle jokka ala noon maslaha han kadi ɓe mbaɗi maslaha hen tampi en gandi e renndo ko kala jiɗɗo jeeyede heen bisimilla muɗum ko tintinago tan ha gandon golle ɗe janngo e jaam an gonnoɗo heen o
jiya aɗa yaltina cikka mata ka diwaɗo ala ko galle o lawƴete ha laaɓa cer. On saaha an jomnoɗo o ngara nattina ɗa mo heɓano jiɗɗo jeeyede noon ngara gadda mbaɗaɗa e ni foti ala tolaga ko golle ko golle ko golle jiɗɗo golle nden ara golle nden mo yiɗa caɗeele hay goto mo jaɓata gollaji lewru maayo yo on jaram nokkol hay goto jaɓata ɗum e mum. ɗum noon wadde gonga woni gonga wattinta ko wona ko woɗɗoyta fewata joɗata. ɗum noon mi haalani on kadi mi tintini on janngo e jaam so fuɗɗoyama a yiyani abbo min kala jiɗɗo ɓellitoyɗo abbo min hankkadi eɗen lelna lelgo heeso dental diine heeroto jangde tan sariya e jewte seremɓe dental gongal ngal ɓeñita ko kaburi ɓoli lombate hen ngala janngo tan lombate hen ngala arab tan lombate hen aɗi ardi an noon garowo andi ko mbawɗa ko jiɗɗa kalana en to jiɗɗa ɗanaɗo sa ari noon aɗa yoɓa ar mbaɗa haala ma to wasabam ɗo ngara kaala indema yettoɗema mi addi gommi ko nokku kaari on saaha mbi ƴeewoyma to gonɗa ɗo mi nawato jodduma ndi ɓe kolle wonde a yoɓi ni foti yo Allah hokku en nande e jabde e famde ko haalete ko Allah haalira nañira Allah jaɓira Allah garda Allah naatira Allah kadi bonira saabi Allah jawkal ma mbatta ngal handeɗa gonɗa koye rewde Allah ni foti wona politique Allah haalira ngara ko golle tawata ga golle wonanma ga minen keedi e golle onon keedi e balle minen keedi e golle onon keedi e balle mon yo ngar kala joguitiɗo kaɓorɗo bawɗo nuldede yo nuldu aɗa wawi a hattani addu dokka julɓeɓe baltoro goto fof jogi heedi portable ene bona ordinateur ene bona ɗum noon so jinggani ɗum so paɗen yo Allah wallu en yo Allah faabo en o ko musidɗo mon guila mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam